Jams Production. Lawar Teunggol Music Production. Lawar Teunggol Music
aduna so ayi en sabona homni dum tagal Allah ne laado mum dum do wadi en ko sababu ne buuba wadi organisation rendi e zone sukabe sare de fop e bomi sare di fop teme dali mawbe sare de fop dum renda wada min beltani ma buuba min beltani ma no sare barkana min beltani ma staff ali wala kongol dum men on beltana mo feewi est ce pari pour consoro wala ko buri do ha on jawani puspao sare barkana be bare jumo to do bare buuba kelle bare sukabe sare de fop kelle Amadou min limen min juumat Ousmane min limen min juumat Jibi en yalam den nangal gone sare barka fo min calmini ko tatti e ko taari est ce qu'on pari pour nous wela hein de ko boka pri watinde taake ramas bare juure mo dum hein number 1 no dige taw ko ni mbata anu mbata ana mbata anda ko ponji kenta ko abiyon dikaja gado
dendangal ari do fo min tori man mi yafu no fewi andi ko min nyaagi on tabi Allah ene fo ko belema adde do ko fijo e jalede belle dum haadu wela bu kala taji biye naati yo daro place mum tenga belle dum haadu wela ono warobe barabe ono buri ga hew fantiji di galerga ono warobe barabe on naafi man on wi jibondu hirongo onon fantiji di on trama sabi Allah ndare trinkon mare hirongo hango wela wona imina do jimmina alon isanse ari yaro taji biye anati ayani jaen mu wade dum kon ande concert ko kabra no ruuri doni mi jaati ay nan concert mi jaati wa wallahi to fakiti doni on nabiri ni yahata de on torama dum sabi Allah on torama munya asudme han bade juude mon to do masha Allah on beltana mo no fewi sare madina be giga jallube na be giga sare sekuna be giga sare nyama be giga sare musa nomba wani giga madina nyana giga jala giga jargo giga situ jamiga be limen juma limotago fantejiri on beltana mo no fewi fara jallube chawrna be ngol giga sare barkanabe askere sare burgan sura wala asko sare barkanabe iga aske be iga ha be kala sare barkanabe minanani on bare juru ko boni be kala gade sare barkanabe so nafima jibi en beni yero so nafima jallube caawrnabe ko hettabbe hiro ko wallahi on jabbe mida jallube caaro hebbi hirongo mida sare musa nabe dombo wan yo hebbi hirongo machallah sare bagana wonde made kelle mon to dow yalla dina ma pilla odaraga binta ga hinna gumina ga mi anda kulla jallube caaro maga go wata dimada go wata kuda meden go anda yalla dina ma pilla odaraga do jata on beltana mo fewi artiste aji di dana ko rewdo tigi somo men salmini bezel fulla a weltanama MC fulla a weltanama kodda a weltanama ane woddibe maada tumtimol sare a weltanama dana ko rewdo artiste aji di on fof mi salmini goto bo kala inde mi yettode mum e groupe mum fof on beltanama no fewi on beltanama min bel ko sabuna menene ni min wela ali wala kongol arafa artiste goddo comme no mum ni arrangement mi weltanima no fewi
Italiano,